Assalamu alaikum. Haray mi wuri kam fop la landi staydo jam. Allah taw harede jam. Mi toli kam partage en video maximum. Mi ido himbe buy yalti asiri wo kambe Mamadi Doumbouya himo selli fusu wadamo imo nyamude imo wadde sport mo wadde ni mo jawra mo jolda si tawi ko gonga imo selli yo yaltu o wowla harna goddo wowlintamo harna maddo madum jonne kodden jogito dande yo be yaltube wala mi ido photoji buy wobbe no inadi ko artificiel be modifia wobbe no hay wadi do Grand Tidjani e dankum wadi photo Amerique bay ko Amerique bon drapeau américain classe be o kambe kadi be sella eti présidentiel wadi seredi be waddi photoji ni artificiel ono non sikude si tawi mo selli ko gonga si tawi mo holi hore makko nanini tan taw andi teno taw nanini na Grand Tidjani wadi yewtere wadi video bay o wi programme ji no andi dum déjà mo selli unno do felite dum jonno Mamadi Doumbouya si tawi kanko ko kankadi ko gonga yo yalte wada ko tijjala puissance wadi ko joni o yalta wala ina mo selli madum hara beeda deya wumbe be woni conseil be mabbe woni ministère yo be fanku be landaka hay goto mabbe landaka gouvernement la Guinée goy kaka dadi suino ko le pouvoir est dans la rue donc dum est-ce qu'on famille Mamadi ido ngandi programme ko kon si tawi no mo hol ko gonga no mo selli kon fami mako yiwanta Guinée Arab France ko fiun lando de moja ko fiun no ngure mako de itante France e la Guinée adde France harakat ko jet privé destination arab e casse trace volant fiun o ngandi ko pagay tumbe jokki kale di mede le pouvoir gonga de 10 le pouvoir est dans la rue Mamadi o sella hande o sella jango ko yimbe yetta be doroguji ni ko yimbe be fewa yimbe payle kankan ni woni faminde do kanyum ibe do man jonno kon burla mapinde parce que ide ngandi programme Mamadi Doumbouya c'est-à-dire hande kadi onon be wombe hoccaade cikko faala be Mamadi Doumbouya lutto don tum wutte hondo encore une fois mi wolani on hanki mi wolitani ko weccanke wutte hondo jonno ko deuxième pion pion posude ibe pousse c'est-à-dire be fala addinde Bala Samoura be fala addinde Dansa Kuruma ma jiba nini à la place de Mamadi Doumbouya ko jiba ko kanko ni ka place Mamadi Doumbouya programme ji fop nini ko kanko andi film ko kanko buri ande kanko e Maurice Sanda e nini déjà benno do ngande on to be won wattane ilam no modda ko min ko wolande do ibe programme de adde militaire ibe programme addugol militaire jogo sen jodi ke do sikki do ko wowlugol gol ton itata be do na don be holli c'est-à-dire ko pinka addi be ko pinka kadi itata be ko dum be miji ko dum be ade ka kelma be mobilisons-nous pour mettre un terme définitif à cette transition militaire qui n'est ni légale ni légitime, qui a pris le pouvoir par les armes le 5 septembre. Et encore, ils ont promis les Guinéens, ils n'ont pas respecté leur serment officiel. Alors, au gouvernement de récompense, ko mo kala metine hara mo kala ala ko tana onde no area mahaba be o harande kate mo kala do ngandi ko ni Alpha Condé wajora ha hande do nini mo jindude aduna wala biddo wala binge c'est-à-dire hala kango atahe kamusi me ko gonga yewte jama o gonga hidon duppigo hidon sikkode ala giselu dale no wadde billahi si tayno naka me hanno jo lagine wayli tanoma hanno jo lagine wadi no pi c'est-à-dire no fe'iti kero immoden jonnidire juude meden onini Guinée doit immade ni manifesto force vive no doit organiser de mo enini be darobe dadito Mamadi sustani ni altude ay nini la Guinée wimbe ben wiido mi yido post yimbe buy bari ndije me andi ko menen be on barnal parce que ko menen yaltinde de photo je ko menen ati de yaltine ko men wi ko Mamadi sella ko menen ati wowde dum no parce que kambe be suudi nyawon mo suudi manon fure yawa buramo ka berde donc are kono wattane no yila moja nde to berdo mi yido himbe mabbe buy no yalta do asirangol jamaon himo selli be yewtide makko bimbi be yewtide makko kikide ko fenande ko wonno nini fonti jungu mango esma kayni ko jeloni o ine wanda o sutake alabi ido ngandi non ko monon ko wolande mi arata do mi wolana don pour faire plaire à quelqu'un non ko rayto mi arata wolana non donc hare ko non kala sikko do Mamadi Doumbouya ko kanko solution la Guinée ko fenande Mamadi na solution la Guinée ko malheur de la Guinée gila wari kala mo ko himbe no mai ka stade zere kore himbe no fella himbe no kidnappa Alpha Condé o moy ta ande tan ko maison centrale na betena mais be do ande take konto na beteda hande ande ta konto na beteda jango donc kare kon ko dum sendi ni be torture jama hande Muktar Kaba e Dansa Kuruma mo farana e
e oɗo Bala Samura e omo Masantan Amara Kamara e Jiba ko ɓeɗo hande jogiti leydi ko ɓeɗon pusude piyon ko ɓeɗon wadde piiji gon ton nini Mamadi Kono mo wonde commandant kilo mo wonde Modi Sanda e woɓɓe gon ton ɓe mi prononce ta ɗo inde mon ɗo gandi ɓe kono kala e asiranno Mamadi mo e jam cellal makko moni o fenani o ɓe wolale gonga are kono wattane ila moƴa toɓɓere nde si on jooɗi kede on fankiɗo ko billahi on rata e ngal ɗo ɓe adday kadi militaire jogo kadi jam wala ñalla